tare bi be hulle andu dine mada fedde heblo sukabe afrika weltare tv takusana yunito likseba gorgolo to galle cerno mamma kanam to kayaidi to galle cerno muktar si to nyabina to galle cerno datam to galle to jewolam to dulala cerno hadisi kon takusan julam hato peka wita to galle cerno abdramani jam kon takusan kadi julam hato khairana noa debido kalle to galle cerno jaya baro e ko tari dum kala kabruji mene dem gal pulare e gardindi kabruji mene to leydi Mauritanie ide a ko bonya wite non be cibundire lamuri di Mauritanie nyamane de chapande naya e jetati million ta ko khalisa dollar to leydi Senegal kodde fodde kay balle tati cagal ne Ousmane Sonko subono wada hore jago de leydi ni o yaltini kiyide hanki wala jammangi gouvernement makko ko be no gas joyi jagor gal wondude e yimbe joyata ko secrétaire ji deta to leydi Mali ko nguleki chatuki tawte to ne odo sa dum sabi non ha waqtuji jangati di ekolaji e waqtuji podi jippede waylama e odo sa ha joni to leydi kedde afrique ma en ketto musidde men Alassana Oumar Mbodia khabruji men jolam jaberi ma en ja ha to leydi Russie jena to leydi Ukraine to leydi Taiwan to Israel bismillah mon kerki hotondire hotondirte joni joni pren bacciren ceelo Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji la bade li sihar kumpiti de lasrari jabana do kudol gitto humre kala ceelo Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko bindowo kono kadi ko kumpitido li sihar kamel lasrari kala gitto humre pewnowo dewle an dabbo lamu dabbo golle kono ne kadi jiddo bayde to bangi danyal kala sa jokkundire cheno Ahmed Tidiane Diallo ma awi alhamdulillah cheno Ahmed Tidiane Diallo ko witti yanke to bangi ledde ledde chafroje yo gay nyabboji ciudo todi e der balli ha tinti non cadele ngoragu jogide fibron kono ne kadi mo seydani memi jano barogal kala mum fo sa jokkundire mako ma on jiwti en ko yaaji cheerno Ahmadou Tidiane Diallo holto o tawite hande o tawite koto Paris la morgo leydi France Saidi jokkondirde mako mbatta ko 00336 bala 04046627 kanko cheerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji bas mako ene tawe to Dakar la morgo leydi Senegal woni don ko musidda mako cheerno Abdoulaye Diallo Saidi jokkondirde on mbatta ko 00221 77 714 94 15 walla so tawi gonda koto roso e dagana kala jokkondirta koye musidda mako cheerno Ahmadou Dia on non ko gorko mo leraade mbatta ko 00221 77 577 537 79 28 musidɗo makko giɗo makko miñi ko ene wiye ceerno Souleymane Diallo ene tawe ɗon nok soɗa on non sa jokkondire makko ma heb tongode oɗona kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene wiye moon Ramadan Moubarak kono kadi omo wiye on yo en tinno e lewru Allah teddundu kawis mawɗo ekkiɗo henna lekki mbiyaki gorel te gorel te ko ha ko moƴƴo iwru ko to koredi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorel te mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawdiri no fewi yogay docteur e mabɓe kolliti hol o safara
mon jitu don ane de tujido jugida AVC jugi cardiaque ijam dogata e bandu mum bandu jadoru bandu wuloru prostate yoga nyabbu ji goddi kala hay janowo kala mum de so jokkundire korelte ma yito hore modoma korelte ko ha ko mojjo iwruko to koredi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hore mum ay tan ko jamirida bada en diyam guldam ada yara ada yito cellal bandu mada so tawi jidda ko hebde ko laabi ko faati gorelte njahata ko to site mabbe interneta mbada www.gorelte ma jangan horema kalamuma so tawi non ko tongode gorelte gonda ko to Italy jokkundita ko Thierno Abouli mbata ko +39 339 856 67 39 so tawi non gonda ko to Espagne jokkundita ko Amadou Touré +34 643 29 22 96 so tawi non gonda ko to Mbouro jokkundita ko Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi non gonda ko to Dendori jokkundita ko Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi non gonda ko to Kaolack jokkundita ko Khadijatu Gisse mbatta ko 77 693 55 12 so tawi non gonda ko to Jimbe jokkundita ko Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi non gonda ko to leydi France jokkundita ko Harouna Ngaïde 06 50 99 64 43 musibe tedde gorelte ko safara tan woni e modoma kettode kaburu dimon edem galpula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musibe teddube den gone hore biira jeegoma lewru avril hitane ujunnaaji didi e noga senaye khabruuji mon demgal pular e sawte ko musidde mon sir mon Khali Abouba to karallagal ha mbawon yide en to bange na tebo sojo ko min men seyid ben Saydou Abouba khabruuji men demgal pular honono musidde men chairman Cheikh Ibrahima Saydou Kane hi wadan den kala nyalawma ko faati lewru korkandu handu maye kayden teski kala ko puddorde kabruuji men ma haala len ko faati kay e dewalle men Allah ko ha teeti non ko faati lewru korkandu odo saha fof nan gonden tigi koy buure ko faati jamma lilitul qadri koy dina mbaadi non jamma aljuma hanki no gaase jeegom korka ene jofa no gaase jididi yubbinama yoga e nokkuuje der leydi Mauritanie yubbinama to non e noga cuudi meden yubbinama ton jamma ta ko jamma lilitul qadri e der cuudi men to liksey ba gorgolo to galde Thierno Mamma na yubbinama ton jamma liksebe naabe ko taari dum kala ha yummibe to leydele godde leydi Senegal kala mbaawi noti taade hen ma en gartu hen e ciimtola musiddi men Ibrahima Saydou Kane ko non kadi to kay haydi to galle Thierno Moukhtar Mamma Cissé Sy ton jamma o yubbinama ton jamma lelitul qadri membe dinobe keewade so yubbi ton jamma haano haanyiti ni ko non kadi ha to galle khalifa men galle wen Thierno Thierno Amane Nene e gardugola khalifa galle o hono Thierno Mohamed Cheikh Mohamed mo Thierno Amane Nene tonne yubbinama ton jamma lelitul qadri ka haydinaabe ko taari dum kala notitima hen to jowol ne to dudada Thierno Hadi Sy e dendangala jowol naabe ko taari dum kala mbadi no keewade so baadi notitaade hen e jamma o haano haanyiti ni jamma o yubbinama ton wadama no be keewno wadde jowol naabe kadi ngari hen e peewala be ngari e keewala to nyaabina to nyaabina to galle Thierno Mohamed Tidja wuro leddi Thierno Dada to ne no heewade kala jamma lelitul qadri jamma o yubbinama ton haano haanyiti ni nyaabinaabe jingi mbaawi notitaade hen be ngari e keewal e peewal dendangal gure taariide kala keewde hen kadi mbaawi notitaade e odon jamma so tawi non koto liksey ba gorgolo to galle Thierno Mamma Kane ma en ketto ciimtola musidde men seyd men Thierno Ibrahima Saydou Kane Thierno Ibrahima Saydou Kane assalamu alaykum wa rahmatullah
ceerno Ibrahima Saydou Kane en keɓani ceerno Ibrahima Saydou Kane ene ma en dutto e makko ɗo e ɓoyde noon alano mbatten so wona kay jeen ha to toon to jewola to jewole to duɗal ceerno Hadi Sy toon e teskama toon jamma o yuɓɓinama toon hano hanirti ni ma en ketto musidɗo men cimtol musidɗo men ɓinguel men hono Almudou Beɗo on e Amadou Mar Ba. Amadou Mar, assalamu aleykum wa rahmatullah. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جميعا العالم سلمي با مما تكو تيم تلتن هنا ليلة القدر من بدن دين جولة قال من تدل تاو كي لوان دي چير مسيسي جبر چير عبد القدس هورنا دي چير حديثي نعلم الكميس ونون أمي لندو ينو أكشد ياد ليلة القدر جول أردي دلغاشون نغو چير مسيين وندو دي چير نراسين كان موسيب واد كينا جادنو ها ليلة القدر جول aljumaano wonno programme subaka o jowolnaaji debbo muɗum gorko muɗum suka mum e mawɗo muɗum e almuɗo mum e élève mum e fitram golle mum goto foof yidde muɗum e darne mum e wara ñiinde muɗum e participation muɗum e duwaw muɗum foof hay goto hattaako toon ɗum noon e ruttudeɓe ngal ɗon teddungal ko wona ɗum ko ñalawma o ko organisation o tan no defra eno ñamra eno hoɓɓe ene goniri e ko nandi hen yeyi noon ha hankkadi yimɓe juuɗi tisbar mbaɗi juuɗi taxan mbaɗi asrude jumaete caggal ne mbanno wasif yaha woni 22h demi hankkadi on saaha ko ɗon travis o timmi taw timmi koye ɗemgal ceerno men khalifa men mo Allah hetti ɗon hande ceerno Mahamadoulaye Hadi Sy yeyi noon hankkadi nde travis o timmi jewte seeɗa mbaɗa caggal muɗum yimɓeɓe gotti gaari hirde nde on saaha yimɓe goni hen ha juuɗi salatu salatu o yoni yimɓeɓe juuli nde yimɓeɓe juuli birdi nde birdi mbaɗi silki on saaha juuri ceerno Ibrahima Alpha Dia bamu ceerno Mahamadoulaye Hashimi kañumne yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane ene waɗa diine golle baɗɗe fayida on saaha nde yimɓe gummiti rawde toon jeehi galle ceerno Ibrahima leegal dow to on saaha waddana aadina ceerno Abdoul Koudous waɗa renno ni tawi koye yamiroɗo ceerno Cissé caggal ni mo gummiti toon garti galle duɗal ɗo ceerno Hadi ɗacciti hollire weltare mum duwi yaañi e duwawo he kadi tentiri duwawo jamma ñalawma subakiri koko duwate e caggal ɗum ɗo fo caggal silkeji jeeɗiɗi alqourana mbaɗa e jamma he duwa e nder jamma he taw fo ko duwanade e mayɓe men e wurɓe men e ɗanniɓe men eɓe cellani men fo yo Allah moƴƴir ɗum noon oɗon jarlo oɗon jaha fo musidɗoma Almudou Beɗo. Almudou Beɗo, golle ma jooɗi peewi ko duwa toon foof en mbi yo Allah jabduwa o tottuɗen to Ligsey Ba gorgola duɗal ceerno Mamma Kane kettoɗen musidɗo men seydi men ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa jamma leylatul gadiri o walla ni hay ñalawma leylatul gadiri o mawninama ɗo e nder Ligsey Ba gorgol e galle ceerno men ceerno Oumar Mamoudou Kane ɓurɗo andirede Mamma Kane. No waɗirtino e kala hitande ni ko ndeɗo hitande waɗi sappo e jeeɗiɗi lawol eɓe mawnina jamma leylatul gadiri o e duwawuji mbaɗama ñawma o walla kihiɗe o ko silkeji mbaɗa almuɓe jangi alqur'ana ko wayno sen jiiɗi mbiyanno comme kawguel ni e sukaɓe worɓe e rewɓe moni kala woodi to janggi e qur'ana ɗo ɓuuri mukkinde ɗo janggi ɗon yimɓe fo ene keeɗi machallah e woodi hen kadi haalɓe ko fati hadiseje machallah no moƴƴirta ni duwawuji mbaɗa yimɓe foof duwana julɓe foof duwana leyɗele julɓe foof duwana nde yeehi ha jamma o ari yimɓe foof kawriti kadi ɗo galle ɗo hirde nde waɗa jarore nelaɗo Mouhamadine sallallahu alayhi wa sallam almuɓe ɓe goni hen ene manta nelaɗo no haniri ni bandiraɓe foof jiwi e kala jokli bandiraɓe jiwi leyɗele saraji ɗi e wurogo foof e saraji wurogo foof notiti hen machallah so tawi eɗen mbi en limta tan wooda hen ko goppuɗen ɗum noon jarani ko eɗen limta ko guure saraji musidɓe e jangguidanoɓe e sernaɓe mawɓe foof gaari notitima e jamma he nden almuɓeɓe goni hen ha jengi sernaɓe ɓe kalani en ɓuure jamma o kalani en jamma o hol fandare muɗum kalani en jamma o hol nafoore muɗum basi julɓeɓe e moƴƴere e yimɓeɓe goni hen ha salatu o feeñi
walla ha salatu o yoni e yimbe be nduwi yimbe be nduwi do wuji nduwa woni duwa uddirdo o duwa e do yimbe be njuli salatu den njuli salatu ngayni e wirdannobe be paye wirdude do hankade yimbe ndu ngiri mbi en battuni mo wuri so tawi non en bi dual chairno mamakan so alay sago o woni fobrende ko tudabi odiji woni fobrende ko dabi ga ko chatal tan e dual dabi odiji do ko chatal chatal gal non machallah gal wilti gal besni besnoje de nana nyame besnoje de ngoni ko nyamede dum non alay sago nduono den chairno amad dabi yo allah watton foftorde makko en duwani makari dendangal bandiraabe waabe no makko ni e dendangal kadi maybe julbu fu yalla watton foftorde mumen dum non ala ko bawden wiide so wona tawon yo en battuni mo wuri taw eden beedi e kala mojjere eden usti e kala jayaaji e woroddaaji o ko musiddo mon Ibrahima Saidou Kane do Elixir Bagorgol ngal weltare bibbe fulbe andu diine maada on jaarama assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa alaikum salam sidi kan golle ma jodi peewi ko nan kadi en doni ma cerna mamma kan e dendangal serembe taribe taw ala ko ni himmu men ha mu men so wana kay janginde besnguji men qur'anul karima khabruji men demgal pular ha joni to leedi mauritani kedole ida ko bonya hawite non woni association internationale pour le développement o don bon non bi chifundiri e lamu leedi mauritani nyamande taw ko nyamande butter no feewi yena nyamande non ene gime ha chapande 4.8 million taw ko khalisa dollar américain so wiccita may uguye en hawra 1 milliard mi hawre milliard et temedde jena e 20 million taw ko khalis uguya e limore heserende to bangé leedi Mauritanie non laamu leedi Mauritanie ko biitedo Abdel Salem Wul Mohamed Salah kanyum woni jago gal kalfina gal ko faati tigi e development kanyum ma sifi de don sifande so tawi ko bangé boña idea non ko biitedo Christina Isabella Panascro Santos ko kanyum ma sifi ko kanko kadi ko on kadi woni representant resident de la Banque Mondiale en dara leedi Mauritanie won mujibu sifande non nyamande non ko yidde kay doftude leedi Mauritanie no jeddutri e yoga e cadele yaltri kadi e yoga e cadele de tawete e odo saha joni ha joni ko leedi Mauritani kedorena Mohamed Salem Wul Merzouga kany woni jago gala leedi ndi kalfinaado ko faate cellal kalfinaado ko faate gede der gede cagga leedi jukundirala leedele woni ministre des affaires étrangères o joddima en audience aljuma hanki o joya lewru avril hitaal ujunaaji didi en o gasi naye to biroji makko e der nokchot lamorgo leedi Mauritani teni e biteedo Alexandra Garcia on non kany woni ambassadeur jodeni do leedi France e dara leedi Mauritanie woni mujibu jonde de non ko yidde nyaastade e laltade cihlagala gonga jokkundira la modjala gongal hakkunde leedi didi woni hakkunde leedi Mauritanie kany me leedi France ene tawtora jonde de non Mohamed El Hanchi on ko ambassadeur directeur général de la coopération bilatérale ha joni ko leedi Mauritanie kedorena halfinaabe weeyo woni beto weeyo woni hal meteo be kodiritigi wonde nguleki chatugi tawteedi odo saha kala e dara jokli leedi Mauritanie be koleriki dona nguleki don yoga e nokkuji ene teskatigi ma nguleki ala kay ko ustura hen so na taw ko beedi wala haada to wonno do ma duma jokko non nguleki ma jokko e dara yoga kayam e dara yoga e region ngaji e dara leedi he be kolerikadi yoga e nokkuji ma wada keneli taw ko di kumotodi ko bang gereo fay bangé wargo di kadi ko badiji gondi ko wayno kadi mayango ma wada finnu seeda ma wada bempeje mawde de na bempeje nona burde famdude ni jaha ha feccere metere mawde de so towi towi ni jaha ha metruji didi piccal jeedidi dum nona ko wiide tanande yimbe be beydatande en ka e kisala ha joni ko leedi Mauritanie kedolena jen ha to noa dibu commission à la sécurité commissariat à la sécurité alimentaire woni CSA be petiri ngura kene wona kay chapande jenay tono e dara dakhleta no adibu fodde chapande jenay tono taw ko ngura bur ko kadi ko ngura ko buri hatujinede e ndudo lewru teddundo lewru korka ko wayno nebam sukara maro
ko wayno pat alimentaire woni makroneji e gede baade non dum woni ko feccira tawa kadi be pecci dum fadde koy ujunnaaje didi foire woni foire tawa teedi e der dakhlata no adibu tawa ko burbe kayen hatu jinde wala burbe kay jojjude hena ha joni ko ridi mauritani kedlena police finabe en den ka e kisala ngendi mauritani ha tinti nokchoda be kolori tigi wande be nangi sagata gorko goto jinno do waxtare tawi tigi o yinno tigi ko kostude almeda yo makko yino duppude hoore makko woni ko wite simolé ko dum o yinno wadde taw kadi o yinno wadde dum ko to place de la liberté woni bo wala mangala taw tengal yeso galle la morgo woni palé présidentiel to nakshata be nangi mo nana o be habani wartade kon non kam o hebi gañande taw ko gañande kakindide ha joni ko leydi mauritani kedolena zainabu mintu ahmed kanyo woni jago gala leydi ndi kalfinare ko faté emploi et formation professionnelle o bismima aljuma hankito bureauji makko son excellence burhanan khorogu onon ko kanyum woni ambassadeur jodini do leydi turki e dara leydi mauritani be jewtidi ko heewi non ko faate jokkondirala modjala yidde kadi tengtinde jokkubeedo jokkondirala e golondirala modjala hakkunde leydi deedidi woni hakkunde leydi mauritani e leydi turki ha tindinan e ban e fannu heblo e to bangu fannu yedde jettude golla tobe ene tawtora non jonde de secrétaire général du ministère hono bitere Mohamed Salem wula Bukhres ha joni ko leydi Mauritani kedden Ahmed wula Dadda kanyum Abdiland witeka RFD woni rassemblement des forces démocratiques addi kanko Abdiland ka ardibe landa ka nona be kulri tigi wonde e cubi momo kanko Ahmed wula Dadda non be ha joni be kesini holar mabbe faade makko kanko kala wondina yejo sabo yara dubi chapande jetati didi ha joni non be kalfinimo ha joni yo jokku ardade landa ka woni RFD ha joni yo jokku tigi e gardigu makka ha joni ko yed fanno dawru golla kedorena IFP woni union des forces de progrès ko landa lunda wite non ardi landa ka non ko bitedo wula Mawlud nyande ata binu do nono be jodinoma ko artibe landa ka be jodinoma conference mabbe de presse yeso jandi yankobe honno mujibu jonde non ko yidde kay halde ko fati heblanade sungoji horede de tijjadi e lewru juin 2024 endra conference non be kolritigi wonde kambe landa ka non IFP e gaddugola wul Mawlud wonde kay be jabinaki subade kay ngembude mbiri mabbe dido sungoji ta ko sungoji tijjadi padi kay en 2024 ko subade holejo leedi e be jaakuri tan nona be buri sikkede kay be damini kay ko wonande landa lamuka e gardugola Mohamed Cheikh la Ghazwani ko on tigi be jogori wonoyde tambe non be conseil national landa ka non rokti bureau exécutif landa kam de wawa tigi unitade be je hol mbiri kay wal candidat wala hol landa mo be gonanta e didona sungoji kon non hakkilaji kala kedi kay wonde be gonanta ko landa lamuka ha jori ko leydi Mauritani kedden nyande alkamisa nayya lewru avril handu gonden du hewbe taw ko ardibe landaji lunda dawrugola jodinoma kayya batumena be jettidi ko fati kayam e heblanade sumgoji sumgoji horeje leydi tijjadi e lewru juin 2024 woni mujib non gidde mabbe faadar mabbe kayim ko kambe kala rendude be mbawa hebde fartange subade mbiri goto taw ko on mbiri wonata candidat mabbe kambe fof woni candidat unique ko dum tigi woni yidde mabbe e fandare mabbe onono kayya holliri taw ko gardido odona gardido tigi taw ko gardido sete lunda bitedo Mohamed Siwula Sidi El Mokhtara ko kanyum kadi woni gardido kado landa witeka tawassula o holliri non wonde yidde mabbe kay ko jawde subade sobe pamdural heba mabbe ba subade mbiri goto taw ko on mbiri wonata mbiri mabbe kambe landaji lunda kala be keda ciagal muma bele tigi mbaade pol go hano hanif ni o holliri non so tawi dum dañaka kayya kala landa ene wawi yidde kay je subade mbiri mum ene wawi subade mbiri muduma idinona sungoji kono yidde mabbe kam kombele be daña ko wete candidat unique idido sungoji tijjadi kayya en 2024 ha joni kabruji men demgal pula sen no tredi Mauritani koto Senegal padena leydi Senegal hebi gouvernement muma kesso pula kambe non ko be no gaas en joyo ministre wondude secrétaire uji d'état njoyo gouvernement onono
gouvernement non ko balle tati tiagal ne Ousmane Sonko subano kay wada hore jagode ko aljuma hanki joya lewru avril be bayini dogol taw ko dogol be dona subabe kay e odo saha joni yo ngona odo gouvernement taw ko gouvernement kesso wonan non ene teska non ko buri hewde e odo no gouvernement tubar ko bena taw ko de leader politique daranobe kay dardinobe e Bassirou Diomaye Faye e sa kay mo wonno e Rouma Jarriba no gas joya jagor gal woni ministre be ko ni dima liluri ko addi fu ko bite do Yassina Fall non ko debbo on wadama ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères et goddone wi général Birama Diop wadama ministre des forces armées woni gardido ko faté kunyanka gala Ousmane Diagne on wadama ministre kalfinado ko faté nyaawoje on général Jean Baptiste Tina on wadama jago gala kalfinado ko faté gede der leydi et ko faté sécurité publique on Birama Souleya Djoba on wadama jawgal kalfinangal ko faté pétrole énergie et ko faté mine hono Abdourahmanou Sara on wadama jawgal kalfinangal ko faté économie plan et des coopérations biteɗo Cheikh Diba on wadama ministre des finances et des budgets Malik Diagne wadama ministre des infrastructures et des transports aériens et terrestres kala hono Daouda Ngoma on wadama jawgal kalfinangal ko faté tarini woni ministre de l'environnement et de la transition écologique hono Amadou Mustapha Diek o Sare on wadama ministre de la formation professionnelle kadi kañum woni porte-parole woni jogini ko ngola Lamu hono Aliouna Sala on wadama ministre de la communication des télécommunications et des numériques so tawi ko biyeteɗo so tawi ko biyeteɗo El Hadji Abdourahmani Diouf on wadama jago gal kalfinado ko faté jangde towde e wittoji e ko faté e innovation so tawi ko biyeteɗo Serigne Guèye Diop on wadama ministre de l'industrie du commerce so tawi ko Fatou Diouf on wadama jago gal kalfinado ko faté awo e ko faté kayen e ko faté poruji kala hono Maimouna Djeya on wadama ministre de la famille et de la solidarité hono Yankoba Djiene on wadama ministre du travail de l'emploi et des relations avec les institutions Balla Moussa Fofana on wadama ministre de l'urbanisme biteɗo Mustapha Quraissi on wadama jago gal kalfinado ko faté jangde hono biteɗo Ibrahima Sy on wadama jago gal kalfinangal ko faté cellala Adé Olivier Boukala on wadama ministre de la fonction publique et des réformes des services publics Khadija Gaye on wadama ministre de la jeunesse et des sport hono Mabouba Diagne on wadama jago gala kalfinagal ko faade e ndema e ngaynaka Aliouna Diouna wadama ministre des microfinances de l'économie sociale et de la solidarité biteɗo Moustapha Diaw on wadama ministre du tourisme et de l'artisanat so tawi ko secrétaire uji d'état ɗi noon joyon ko niduma lelli hono Amadou Cherif Diouf wadama secrétaire d'état au sénégalais de l'extérieur hier hono Ibrahima Thiam madame secrétaire d'état au développement des petites et moyennes entreprises hono biteɗo Moumata Talladaw on madame secrétaire d'état de l'urbanisme et au logement so tawi ko biteɗo Alpha Ba madame secrétaire d'état aux coopératives et de l'encadrement paysan so tawi ko biteɗo Bakary Sarr on madame secrétaire d'état à la culture aux industries créatives et au patrimoine historique ko beɗo woni tigi subabe oro saha joni halfinabe ko faati gouvernement kesso taw ko gouvernement gadano mo jomaya faya ha joni kabruji men demgal pulaara to leydi Senegal ha joni leydi Senegal ina tawe kayen e sunare mawni no fewi hay sinno kay hewbe ne ngone mbellema subede kay padede jagorde leydi ndine yogay mabbe ne tawe sunare mawni no fewi jaltugola aduna goto e yontabe dawrugola leydi di tawi kadi ko men do wonde hore jagorde leydi di koy miriji kadi gembannoɓe gam yidde wonde hol leydi o jeeye noon e ɗiɗo sungoji ɓennude omo wetno Abdoulaye omo wetno Mohamed Boun Abdoulaye jona ko aljuma hanki o hoote joomi ko to pari lamorgo leydi France toyano kaya safroyade ko ñande
nyande wendoga no gasi na ya lewru mars kay nyande damino wadde sum goji ko den tigi rafi hebi mo onna wato pari e mbadi evacuation ko aljuma hanki o hoti e jomi ko koy responsable ji non ben bokku yakara o jeno haysino kay o yaltino kay ben bokku yakara wazi yadule didala subade kay candidature ha makko hadani koy mawbe ben bokku yakara o jeno o yaltire aduna non ko tubi chapande jiegom e dubi naya e jayne weltare tv e gadagula sardoulay sar fedde heblo sukabe afrika e gadagula cherno habous diallo en liddo awuji men faade dendangal fami makko e besgo mokkala de alla yurmoto ma yafomo kanko e dendangal maybe julbe kala allahumma amina ha joni ko lidi senegal kedenen oumar diallo ko sagata gorko e bartinodo to legal bitengala cheikh geye ngala touba charoya o warti nono ko chapande 30 minutes na cagal de yimbe kumti cagal kumtaaje ko den tigi chabatari minute fawi hen ko dono warti ko goto e hoddi makko nono tawi mo der suudu tigi mo habbe boggole dane makko mo habbe poutre wala o mo welta o wandani e wonki tawama nono mo windi bataake woni message faade cuddide makko ona message nono woni tigi faade jom suudu makko message nono o widuma ko je suis désolé mon amour woni tigi mi teyani ko banmi ko min non ko no ganda tigi ma taw ko ni Allah hoddiri kadi sinno ko sagam wana ni ciertirten e ndera enquête o nona hollira ma tigi wonde kay ko jittinodo nyamande taw ko nyamande de 200000 francs CFA woni chapande na ya ujnere CFA ko den nyamande non taw nyamlino dum koy cousine makko woni dendi ko goto jittino e buma jeedona nyamande ngam yidde wadde hodande ndeno hebi di dona 200000 ko den tigi woni di jinna makko yo mbadam mo dewgal de dewgal ngala huma cuddide makko ene wi'e FBA o addi dum tona to wurto woni don o wondi dona saragalle familial ko dona tigi be kon non o hollirama non e kala saha tanko nyamlu dodo mo khaliso e kala saha ene artigi sirmitade nyamade mum ene noddamo ene halay suturu ene halay wenje ene aybinamo yeso yimbe kala ko dena gacce non den mette kewe makko hollirama kadi wonde ko addi kay ko mo warto tawa tigi o halani no fami o wonde kay so tawi o dañani fere no yobiri o dona khalisam o tawa o yobino hen fodde 100000 woni feccere te ujunaje nogas o yobino hejino ujunaje nogas den ujunaje nogas keddidi non ko dum tigi tampinimo namdi tali e kala saha joomi ara senimi taden o don mette nona hebimo hawa wawi tigi yaltude o dona aduna ko ni tigi woni o yaltude aduna o dona birtino dam Oumar Diallo ha joni kabruji men demgala pulara to leedi senegal ha joni jenaato kawlaka dadi be halfinabe habade ko faati tigi e drogom e ndara leedi senegal to falde kawlaga ta ko brigade regionale de estivien BSRB Saluma be kolli tigi wonde be petit réseau mawdo ta ko datto nodo ko faati trafic de drogo be tebima hen non sagataabe dido ben sagataabe dido non be nangi tawri dum ene ne jogi fodde temedde didi kilo ta ko drogo mo hinde chanvre indien hena goto non ene wiye ela ene yette so goddo ene wiye be yette ko Diallo e be tawe kambe dido kala e o saha e juude dadibe e be tawe kaso e mbadi tigi garda vi hande enquête do gasi kala ha joni kabruji men demgal pulaara senu mimato leydi senegal ko to leydi mali padena to leydi mali to leydi mari doggola taw ko otoji armé woni tigi convoi taw ko bedo wiitebe CSP woni cadre stratégique permanent ko robelen be kidal be laamu leydi mari itno kidal halabi e juude menan wonno be convoi modo taw ko doggol otoji kewdi tiski taskama be mbadama jangu taw wade mabbe jangu ko sebitibe be hinde groupe soutien islam et musulman woni GSIM ko be na mbade mabbe jangu aljuma hanki o to ladde ko biteedo ugadu be no tawe tigi ene tawe to bangi worgo lididi fodde chapande tati ngarbe ngara onon fodde chapande tato sibitibe jabe jicm basi ena pitali ben so tawi ko to bangi csp woni tigi cadre stratégique permanent ben non barnama fodde sapo jetato dadi be ha joni kabruji men demgal pulara to lady mali ha joni to lady mali teskama
mako nguleki chatuki no fi woni ko tawte ton e dara bamako e ko tari dum kala ko ngan sanga non hono directeur national de l'enseignement fondamental woni directeur kalfinare ko fate jangde toksore e dara leedi he o erima ten dangala directeur uji e ko laaji di kala ndem baylata waktuji ta ko faktuji jangateedi e ko laaji waktuji dawoji dawateedi e waktuji jippeteedi be kolliri nan e oda sa calendrier kesso mobe kolliri waktuji jangateedi puddoto ko 8 heures be ngaynata be jippoto e laaji di kala jippoto ko 12 heures 30 minutes wonande kay be ene ekko laaji fonde mental tawi degu yikide kay fa baade e dandude be dona sukabe tokos be kido nguleki chatuki no feewi tawteedi tona e odo saha joni ko agila alkamisa naya lewru avril e gilande en nana ko gilande en tigin kaydo sifa tawi sifi dum ko directeur Isufi Albert Bedari Touré kanyuma woni directeur national ko fati l'enseignement fondamental mo lidi mali ha joni kabruji men demgal pulaga to lidi mali ha joni force de défense et de sécurité ko tadi be lidi mali ko wayno policier protection civile heddi be be bawi tigi hebde matériel kesso ta ko matériel lourla woni tigi motoji kesi pula dina motoji non ko di fodde temedere sappo moto kesi pula hono be dewri non ko juude ministère et en charge de sécurité e garde gola secrétaire général de ministère hono Oumara Sokoba matériel non en japan de jenay e jegoma moto cross ko moto de hinde moto cross hena motoji sappo ko motoji tutere hena motoji sappo ko motoji garde motoji tigi escort présidentiel VIP kanji fof di kawra temedere sappo jegoma moto tawi kanji kala choggu maji yalti ko ya jifaji budget national lady ndi ko directeur général de protection civile et os halfini na motoji nanam fa buri tigi tedi pay tigi ta buri tentude faade kay ko direction générale de la police rewi hen ko direction générale de la protection civile e rewi hen nan be do witebe os ocs woni chatala halfinabe ko faate habade drogue en dra lady hen ha joni kabruji men demgal pular kedde afrika jabude na robino musidde men seyd men alassana Oumar Mbodja gorko mo saran dog alassana Oumar Mbodja salminan en kelmitina Ghali Abouba en kelmini dendagal hitti en kobe Ayawo TV kabruji men burdi tentude e dongal afrika nyalama hande o pudon dan ko leydi Cote d'Ivoire tondi ko giyam soro kanyum de wawi won haldude on tako gadi ho leydi ndi alsala daraman on o watara tan gay dubi didi kobe mbayri kadi haldunde tawno wonde kadi kankone ko wata yanodo kadi e prison tako ko perpétuité dum non o wawi kay wadde exil makko e wad ene leydele tiagal dum non o wawi haldude alsan draman a watara e tiagal de wadi tarte yullo dum ko mar ko jud artuti e der leydi ndi togo wotoji mabbe de pulo de wad ton nyande nogas lewru togo de ko ndu ngodde ndu wawi kadi kono desinede kambe non sat yankobe be be kali hen kadi togo ko lumengo metere mum tigriki kon wotoji di non defirani dum non wona e sago mabbe ton to Niger jagal kono mabbe ko jowti e gede tiagal kono leydi wawi kono muddude togo ko jodi ndu don leydi Algerie leydi mabɓe nde e wiide kay yo ar hujjitino wonde kay ko leydi Algérie no yaltirta ɓen Nigéria naɓe e kadi yo jaa garta e leydi mabɓe taw kadi koye e wona e to ɗoftaki haqqe kadi innama adi ɗum noon yo ar hujjitino wiyaɓe halko saabi leydi mabɓe kay ene yettinirni sukaɓe mabɓe toon to Gana toon de ko prêtre goto biyeteɗo hono Jaharov ko omo yaade duuɓi capanɗe jeegom e tati ko on degui resistance suka debbo e jaaro e duuɓi sappo e ɗiɗi ɗum noon addini toon dillar mawɗo no feewi hani e procureur mabɓe kam kadi e gardiɗo hono tawko ko jaagole mabɓe ko fati kono ñawore kamɓe mbawi kono yewtude hen e yurnade gueɗe ɗe halno oɗo kadi junditiri e guel ɗo hono cukalel jaarwel e duuɓi sappo e ɗiɗi kenya toon de ko grève ɓen tawko médecin ji hôpitaux ji ko ɓen jogui toon kadi kofi juuɗe mumen toon syndicat mabɓe noon kamɓe ɓen taw kadi wawi hono ruutude eko gouvernement o ɗaɓɓitno e mabɓe o wonno ko ñalawma tawa kadi ko ñalawma hanki o e wideɓe kay yoɓe gar
ndara be kalta be basaka yowde juude mabbe de tawno ko kambe ngoni fofof e hopito yidi dum non kambe non ko kilo 13 lewru mayndu ko e dillal be woni be bi Allah sako gorka mabbe koy leydi di to gouvernement wa hono yowtade gorka mabbe ko fakki e banque liguey o Zimbabwe ton dey e ma wayno ko be dañi ton kadi ko mona mabbe kesso pour nitre do no zinc to ko Zimbabwe to ko gold be bi non mudi to ko para ko kagne to ko Zimbabwe dem galla taw kadi ko fraise be bi non Zimbabwe non e kala saha era saha kadi ko dido kadi taw kadi ko kalsima bo e wawde ko jawdi dubbe bi non kambe di wadi be kadi wadde kay e wayla wayla e kala saha ko ande ko wadde kadi kalso e kala saha e faggudo be du e disi yande no fe dum non Allah sako kadi be bayla kadi jabal fodo fodo dubbe be gats ko be bayla dubbe en gobe bayla jabal ngam kay waylul kalso jomum ko kalis keso pul jarte Cameroon kambe dey no bayno hono leydi di be bi wodo ko gal dudi ko fati kadi e gal tuudingu de leydi ko nande hono petrole ni hani e won e den ogirde be bi non wonde kay faadaade mabbe koy ko yidde kay de ogirde nafta leydi di waaw kadi aldude hen no feewi no feewi kono non be beri e dido duubi tati be tabi tigi ko wonde ko laamu ngu kañum e koode mum toppitiɓe ko ɗeɗo gueɗe nun daani dewa ɗum e dow nun dal ko ɗum taagi noon Allah sago faggudu wasde ɗum tawkadi ko yante ɗum ko wasdeɓe rewndu ɗum e laawol hono poccugol toon to cadde kamɓe de ɓe goni koye heɓlnaade wotoji mabɓe baɗoji toon ñande jeegom taw ko lewdu mai ujunaɗi e nogas e tati ɗeno wayno kamdaji mabɓe noon ko jeegom ene jeeya e mabɓe gardiɗo kadi taw ko laamu sabbodu ngu hono Mahamat Idris Itno diri wondire e jaagol makko taw ko success mastra ɓen ene jeeya e ɓen jeegom ƴamanoɓe kay ardade kono leydi ndi Ghali Abouba ene wayno dey ɗo e nder wattangoto non e dongre afinde ko ɗo kadi maaro kaɗen hen ɗum noon taw wonno koye dande musidɗo mon Alassane Oumar Mbodji gam weltare a yawo TV. Alassane Oumar Mbodji, golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Africa. Kabaruji meɗen jooɗam jaɓeri ko to leydi Risi puɗoɗen, to leydi Risi noon ko Baras woni uddo kañum fusi toon kene ɓuura capanɗe nayyi ujunere neɗɗo mbawi tigui dognede egguinede koɗanɗe mumen dandama e ɗum no waɗi ko nder région biyeteɗo région Ourala ɗum ko Aljuma hanki o e oɗo saaha kadi teskama woni tigui ɓe woni koye fonte nes woni kay nes galasuji kewɗi gonɗi toon e oɗo saaha woni tigui koye saydi toon ha joni kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Taiwan da paɗen to Taiwan da toonne ko leydi yerɓi toon yarɓande mawde no fewi woni séisme tawi kadi fodde sappo e nder séisme e noon fodde sappo e jeegomo neɗɗo hawri hene lajala tourisme ene hewɓe kadi mbawi dognede évacuama ene jokki dognede toon taw koye mbadi hélicoptère uji kañumen ƴettatɗine touriste uji gam fabade ɗumen yarɓande nde noon kode mawde no fewi konde 7.4 magnitude mayde fodde duuɓi nogas e joyi hande leydi Taiwan heɓani yarɓande wande ni mawnude yimɓe jeegomo kadi ko ɗon kaɓe yitede ko majjuɓe melow woni porte disparu waɗi kadi yimɓe sappoy waɗi kadi yimɓe hewɓe kaye ko barmi hen kene ɓuura sappoy goho kene ɓuura ujunere temedere neɗɗo kene barmi hen koto leydi Ukraine paɗena koninkoɓe leydi Russi nuddi tigui dronaji mumen yo bombadoya wuuro witego Kharkiv e nder leydi Ukraine waɗi yimɓe jeegomo waɗi yimɓe jeegomo mayɓe hen Kharkiv noon ko wuuro ɗiɗabo e nder leydi Ukraine to banggue mawnugol waɗi kadi yimɓe sappo barmuɓe hen koto leydi Israel paɗena laamu koninkoɓe leydi Israel ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi récupéré wonde tigui ɓe kepti goski taw ko goto e ɓeɗon Israel naɓe nanganoɓe otage ɗum ko Aljuma hanki o ɓe keptimo e nder Gaza ko otage noon biftinoɗo na daha kay guila jeeɗiɗi lewru octobre guila kay ñande jamma fiyande nde fuɗɗi guila ndena o wonno koye juuɗe Hamas ɓe kepti goski makko noon e oɗo saaha joni noon famille aji kewɗi taw ko ɓe ɓiɓɓe mumen walla ɓe jinnaɓe mumen nanga otage ɓiliɓe juuɗe Hamas e kala saaha ene mbaɗa seppoji mumen ene kerjini e laamu Ben Yamin tan yawot namdade
yaade laamu bedin yamin ya wakayne wadata kayne doole mun e ponno ha beedo nangabe otage mbaa woppitede ngarta e juudi mabbe walla tigi koni ko be mbaa yaltinoyde be ko buri yawde e yaccade ko ya dina mbaadi nona ben yamin tan ya wo gartido leedi Israel oni lui sete timmudon feewi ta ko delegation timmudo to kera to leedi Egypte on gela delegation non ko bele kay yaade yewtude ton ko faade kay e bele chifundiral ene wade ko wite treva ta ko treva di debo be dartina piende kay habe mbaa wadde gosndirala hakkunde prisonnierji hakkunde muma e robelena musibbe tiddube kasi halabi cer ko wede dumatako ko dum do wonno ko min tonga non khabruji mon e demgal pulara e sawte he ko musidde mon sehil mona Ghali Abouba robindo Afrika ko musidde men sey men Alassane Oumar Mbodji tawi ko correspondant men to bangel likseba gorgor ko fati e lewru korko Ibrahima Saidou Kana so tawi non ko jannoden to jammaade tul qadri to jowlam to dal cerno hadisi ko almudo be woni Amadou Maraba kerki malaki jam yo jam Allah jogomi jogon Thank you.